Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Eyi, naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, haray men salmini on nokku kala ko wonɗon e o kiikiiɗe meɗen ɗo hannde kadi. Haray no anndirɗen non e jumaare be jumaare, haray ɗen mari fottugol ka radio meɗen ɗo, inviten seehuɓe men tedduɓe e wallindiren fii ka diina. E haray hannde no nanirɗen hito ustaas en ni, haray ɓee ɗo ɓe hatonjinaa e présenté, haray fof no anndi ɓe. E ustaas Mouhammad Saliou Sow, en torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah reenu ɓe hiwa ayna, aynida ɓe e ustaasiiɓe men ɓe, ganndooɓe men ɓen, ɓe fof maɓɓe, haray en anndi ko hikkoraniiɓe en Konaakiri ka meɗen, ko ɓe Maamun Ñagara. E haray surtout kadi eɗen anndi ɓe wallitii moƴƴa ka geyre ka diina, haray hiɓe mari mojobere inneteende mojobere yimɓe goonga. Naam, machallah. E surtout noon haray ka channel ji ɗin kadi haray ɓe wallitii ɗon moƴƴa, ɓe firi defte moƴƴa, ko wonaa seeɗa defte ɗen ɓurɗe ɗen haray hino ton. Buy e men no anndi ɗum ɗon, ɓay buy ko ɗo woni rewtaade binndi mum, woni tewrude. Haray en torike subhanahu wa taala yo Allah waɗan ɓe ɗum ɗon njoddi aljanna. E okkora en suga ɓee ɗo kadi buy, haray ɗen weltanii ɓe fota, ustaade no men ɗon ko saɗi ko tooli. Haray min watta micro on e juuɗe mooɗon, onon on hatonjinaa présenteede buy, machallah, alhamdulillah. Haray min weltike seena mon on fota ko onon seeɗa. Haray hiɓe yewta en ɗo fii maandeeji darngal. E haray en torike Allah subhanahu wa taala yo Allah newinan ɓe e yewtugol, walla enen kadi heɗotooɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon. Amiina ya rabbi. Naam, haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaas en, haray min jonnitii on ɗon micro, inchallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɓaawo nde mi hewriti hewraango manngo, mi yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, jarniima ko tawni en ndee ɗoo ñalaande ɗoo kadi, ñalaande teddunde, ñalaande mawnde to Allahu subhanahu wa ta'ala. On Nelaaɗo maakiri noon, sallallahu alaihi wa sallam, ko o ñalaaɗe ɗen fow ko ñande juma. Sabu ko e ñande juma woni ko baaba Aadama alayhi salaam taga, ko ñande e juma kadi, ko e juma kadi woni ko o naada aljanna, ko e juma kadi woni ko o yaltina aljanna. Darngal ngal darataa kadi si wonaa e juma. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah hokku en moƴƴereeji ngal ɗoo ñallal, o hokka en moƴƴereeji oo ɗoo jemma wonɗen e muuɗum kadi. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e hoore neemaaji ɗuuɗuɗi ɗi waɗani en ɗin waawataa limtude. Faa o wi'i en, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala ko woni e mooɗon immorde e neemaaji, ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Si on kontii neemaaji Allah ɗin, on anndataa no ɗi foti. Hay fii neɗɗo on no dulli, kono wallahi Allah ko waɗani en kon no ɗuuɗi. Hay fii ko o waɗani en kon, hiɗen hitti gite e ɗum, ko ko en heɓaaki kon, ko ɗum ɗon tun reenuɗen. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en jarnirgol mo ɗii neemaaji o waɗani en ɗuuɗuɗi. Hiɗen jaɓi wonde kanko Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni reweteeɗo men on e goonga. Kala ko rewaa ko ina Allah fuu ko meere, ko Allah tun reweteeɗo goonga. Ko ɗum waɗi hiɗen wallinora mo, hiɗen insinanoo mo, hiɗen mawlora mo immorde e bone wonkiiji meɗen, hiɗen mawlora mo immorde e bone golleeji men, sabu golleeji men bonɗi. Kala on mo Allahu on fewni, alaa majjinoowo mo, ko woni fewɗo on. Kala on mo Allah majji, alaa fewnoowo mo woni few. Kala on mo Allah fewni, ko on feewi. Mo majjini o, ko on majji. Hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku en peewal timmungal, o danda en majjireeji ko wonta sabu heɓugol yiite jahannama, o danda en ɗum. Ɓaawo ɗum, en juuli, en jaɓii taw wonde oo ɗoo wi'eteeɗo Muhammadu ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo Allah. En toranike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah juulu e makko, sinama kanko kala e ɓeynguure makko, e kala iwtuɓe ɓaawo makko, yo Allah waɗ en iwtuɓe ɓaawo makko haa ñande darngal. Ɓaawo ɗum, mi hewriti on, onon musiɓɓe an julɓe tedduɓe, siɓɓe yiɓɓe an ka enna e ka diina, jentiiɓe oo ɗoo radio Laawol Kisal. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en jokkugol laawol kisal ngal, ɗum won sabu daɗal meɗen anna fitinaaji, wona sabu daɗal men ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu ko woni daɗuɗo on, ko woni malaaɗo on woo, ko on daɗoto yiite jahannama, o naata e aljanna. Wona Allah subhanahu wa ta'ala daalir non, "Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz, wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Kala on woɗɗintinaaɗo e yiite ngen, o naadoya aljanna, haray o malii, ngurndan annada wonaali si wonaa ko dakanmi hoda. Haray mi hiwrike on fuu, mi jarnii on, mi weltanike on, mi du'anike on kadi. Ila e sincuɓe radio on, haa kala wonɓe wallitaade, haa kala jentotooɓe oɗo radio, e kala karamokooɓe wonɓe arde oɗo radio, anndintina yimɓe ɓen fii kaa ɗoo diina, sabu ko anndintingol wonaa anndingol tentii wa sifaaɓe am. Min si no yewtude ɗoo ko anndintingol. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin, anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en gomɗinɓe naftorooɓe ko wonaa e waajeede kon. Haray ɓaawo ɗum, mi weltanaade on, mi du'ana on, mi jarna on onon kala sincuɓe radio e jentotooɓe e wallitotooɓe e karamokooɓe jannayɓe radio on walla karamokooɓe wonɓe waajaade radio on. Haray mi hiwrike ɓe fof kadi mi jarnii ɓe, mi du'anike, mi tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu noddaangu ngu ɓe woni e waɗde ngun hara ko ko laaɓani yeeso makko kanko Allah toowuɗo on. Yo taw hara ko aljanna o yoɓirta ɓe ɗum, yo Allah subhanahu waɗan en ɗum. Haray ɗen anndi denndaangal golleeji ɗin si tawii waɗiraaka tawi ko fii Allah waɗiraa, haray nafataa neɗɗo waɗɗo on. Ko maagol e hoore ɗum ɗoo mi toro Allahu subhanahu wa ta'ala kala konngol ngol mi wowli ɗoo, yo taw hara ko ko eggaa ka Alqur'aana e ka Sunna e hoore faamu feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen kadi, o nafira lan min wonɗo wowlude on e wonɓe jentaade ɓen. Haray wano jelorɗon non, mawduu men on ko fii maandeeji darngal. Si hiɗen haalde fii darngal non, haray hiɗen haani ka watten yila moƴƴa, sabu ko huunde nden ko nde feƴƴaali taw sakko wi'en enen en heɓii chance, hay en tawaaka. Ko huunde nden ko wonde yeeso wonaa haaleede fii mun ɗoo. Nafooreeji wowlugol fii darngal e maandeeji darngal e ko nanndi e ɗum, ko fii yo neɗɗo marɗo haqqille on ko yo waawu hebilanagol ndee ɗoo ñalaande wonde arnde. Wano jelerɗen non, haray piiji ɗin fow no mari maande ko anndiree. Kellal no mari maande, nawnaare no mari maande, ngalu no mari maande, baasal no mari maande. Piiji ɗin fof no mari maande, alaa ko alaa maande. Awa haray darngal ngal kadi no mari maande ko anndiree wonde ngal ɓattike. Wa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam humpitiri en ɗum, karamokooɓe ɓen no wi'a en wonde no jeyaa mu'jizaaji, kaawakeeji, daliilaaji ɗi tawata ɗin hara annabaajo men on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo semmbinira ko wi'etee kon anndu humputugol yoga e piiji wirniiɗi. Hiɗen anndi huunde wirndiinde nden ko ko gite ɗen yi'ata. Haada huwa al-ghayb. Al-ghaybu ko wirnii kon Allahu subhanahu wa ta'ala hertorii anndugol ko wirnii kon. Foti ko ko feƴƴi kon, foti ko ko fewndii, foti ko ko woni arde, si tawii tun wonii wirnike, en anndataa haray ɗum ɗoo wonii ko wirnii. Ko Alla non hertori anndugol ɗum, anndaa ɗum si wonaa ɓen ɓe o suɓii immorde Nelaaɓe makko ɓen. Allahu subhanahu wa ta'ala daali ka Alqur'aan, "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Anndaa wonɓe ɓen ka leydi ɓe foppu maɓɓe. Anndaa wonɓe ɓen ka kammu ɓe foppu maɓɓe ko wirnii si wonaa Alla. Ko Alla anndi ko wirnii. "Wa indahu mafatihul ghaybi." Ko ka makko kanko Alla tun woni saabiije ko wirnii kon, ko kanko anndi ko na haala fii ko wirnii kon kam. Ko woni himo ƴellintina yoga e nelaaɓe makko ɓen e hoore piiji wirniiɗi ɗin, ɗon wona dalil, wona mu'jiza ko tindina goongugol kanko annabaajo on. Wano Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en ka simoore jinni, "Alimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasulin." Ko kanko Allah woni hertirɗo anndugol ko wirni. O feññinanaali e hoore kon ko o wirni, o feññinanaali ɗum hay ahadan. Ahadan on ɗo ko nakira fi siyaqi nafi tu'til umum. Si tawi nakira ari e soggande riiwugol, jonnay huuɓutugol, ittitaaka e ɓen ɗon si wonaa ɓe Allah ittiti ɓen. O wi'i, "Illa man irtada," si wonaa ɓen ɓe Allah welaa o suɓi. Kono non kadi wonaa min, wonaa an, wonaa ɓeeɗa, ko min rasul, ko immorde e nelaaɗo. Ƴellintinaaka anndi ko wirnii kon si wonaa nelaaɓe ɓen, ɓen ɓe Allah ƴellintini yoga e piiji wirniiɗi, ko tinndini wonde ɗum ɗo ko maande annabaaku, maande wonde ko ɓe nelaaɓe. Donc, haray min mu'jizati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa dalaili nubuwwatihi ma akhbara bihi min umuri al-ghayb wa min al-hawadith al-mustaqbaliyya allati la ilma li ahadin biha. Wa min dhalika ikhbaruhu sallallahu alayhi wa sallam bi ashrati as-sa'a, wa hiya alamatul qiyamah allati tasbiquha wa tadullu ala qurbiha. Wa qad dhahara kathirun min dhalika al-ashrat allati akhbara biha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi wuqu'iha, fa waqa'a dhalika kama akhbara salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa fi dhalika akbaru ba'ithin li ahli al-imani wat-taqwa ala al-isti'dad li hadha al-yawm al-'asib wa tarki al-ghafla war-rukun ila ad-dunya wat-tazawwuj bil a'mali as-salihah wal hasanati an-nafi'ah. Musidɓe julɓe tedduɓe, jeyaa e maandeeji mu'jizaaji annabaajo on, daliilaaji tinndinɗi annabaaku makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kon ko o humpiti immorde e fiyakuuji wirniiɗi e kewalle, événementji aroyayɗi, ɗin ɗi tawata hay gooto anndaa ɗi. No jeyaa e ɗin ɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam humpiti en wonde ɗi waɗay, ko wiyetee ko maandeeji darngal, ko wiyetee ashratu sa'a, wa hiya alamat, ko maandeeji darngal ngal, ɗin maandeeji attotooɗi darngal ngal daraade, ɗi tinndina wonde darngal ngal ɓattike. Ɗum non ko heewi e majji, e ɗin ɗi Nelaaɗo humpiti, wallahi, buy e majji feeñii, ɗi yaltitii wa Nelaaɗo on humpitiri non. Ɗum ɗon non, tawde ko ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam humputunoo duuɓi 1000 e duuɓi 440 e lebbi 3 e goɗɗum ka wonɗen ɗoo hannde, humputugol Nelaaɗo ɗum ɗoo, ɗum ɗoo waɗat no Nelaaɗo humpitiri non net. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɗum ɗon wonay, ɗum ɗon ɓuri mawnude e ko puusata yimɓe gomɗinɓe Allah, hulooɓe Allah ɓen, ɓe hebilanoo fii ndee ɗoo ñalaande sattunde, ɓe acca welsindaare, ɓe deeƴa, ɓe acca deeƴugol e oo ɗoo aduna, ɓe yooɓoo golleeji moƴƴi e moƴƴi nafayɗi ñande darngal. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko aldaa e junnugol muqaddima men on, hiɗen naatande limtugol yoga e majji. Mi waawataa, mi alaa ganndal humputugol en denndaangal maandeeji darngal ngal ɗoo. Ko biri woo ko Allah subhanahu wa ta'ala anndintinimmi, mi woni e yewtintoro Allah, yo Allah subhanahu wa ta'ala anndintinan wonde haqiiqa kon tigi ko tawi kon tabitii selli e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Musidɓe julɓe tedduɓe, no jeyaa e maandeeji darngal ngal ko arti e majji, ko tinndini wonde maande darngal ngal ko ɗum ɗoo ko maande maggal, neleede annabaajo men on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Neleede Nelaaɗo ko maande wonde darngal ɓattike. Kayfa dhalik? Ko honno ɗum woniri neleede Nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko maande darngal? Karamokooɓe ɓen no wi'a ka Allah subhanahu wa ta'ala daali ɗon, "Hal yanzuruna illa sa'a an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha." Ɓe habbitaaki si wonaa nde darngal arta ɓe juhal, ɗum non maandeeji maggal ari. Karamokooɓe ɓen ma holli wonde no jeyaa e maandeeji muuɗum neleede annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam. E ko honno ɗum woniri wi'uɗen? Ɗum ko maande darngal. Si tawi ila Allah tabaraka wa ta'ala fuɗɗi nelde nelaaɓe ɓen, sakkitoro maɓɓe on ari, haray ko ɗum tongi hannde kadi. Ɓe holle wonde ko 124 000 prophètes, 124 000 annabaaɓe. Awa sakkitoro maɓɓe on ari. Arugol sakkitoro maɓɓe on, awa ɗum ko tindinɗum wonde a darngal ngal hewti awa. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ɓangini ka Qur'an wonde, "Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Hasiboore yimɓe ɓen ɓattike, kono hiɓe welsindaare, hiɓe ɗurni ɗum. Awa haray annde, si tawi woni ko nelaaɗo Allah, ɓaa kan woni ko nelaaɗo Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sakkitoro annabaaɓe ɓen. Kanko woni timmoode wa annabaaɓe ɓen. Wona Allah subhanahu wa ta'ala daalir non ka Alqur'ana, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin." Ko o timmoode annabaaɓe. Timmoonde nden ari, hare alaa ko habba hannde kadi. Hare ko hewtugol saa'i on heɓdi habba. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, nde lajal men ngal no hewta, yo Allah waɗu hara Allah welaama en, hara ko arjanna firdausil a'la o narata en. No jeyaa e maandeeji darngal, musiɓɓe julɓe tedduɓe, zuhurul fitan, feeñugol fitinaaji. Ɗum wirnanaaki hannde hay e gooto wonɗo ka hoore leydi ɗo, wonde nde ɗo maande nde yaltiti e kene nde yaaɓi pos. Hannde fitinaaji ko ɓiɓɓe Aadama ɓe rondi kon, julɓe maɓɓe e heeferaaɓe maɓɓe. Ko rondi kon hannde, hay gooto sikkitaaki ɗum ɗon. Feeñugol ɗii fitinaaji hannde, fitinaaji ka ɓiɓɓe, fitinaaji ka jawle, fitinaaji hakkunde laamiiɓe e laamaaɓe, fitinaaji hakkunde ɗaɓɓooɓe e ɗaɓɓirteeɓe, fitinaaji hakkunde dewle, fitinaaji, fitinaaji. Mo wi'i limtay o tampay. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki e hadis mo Abu Hurairah radiyallahu anhu filli. Abu Hurairah winni, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, "Badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil mudlim. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira. Wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi 'aradin min ad-dunya." Rawahu Muslim. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, hittine no ari e hadisi goo ka Imam Ahmad filli, Imam Albani sellini hadisi on, wonde Nelaaɗo maaki, "Inna bayna yadayi sa'a fitanan." No yeeso darngal ngal fitinaaji. Nelaaɗo maaki e oɗo hadis mo Imam Muslim filli wonde hittine huuwugol golleeji moƴƴi fewndo ɗo. Fitinaaji sakkotooɗi e ɗiiɗo golleeji moƴƴi no arde. Badiru bil a'mali fitana. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, hanki, si on miijitike, hanki buy e me'en no wakkilornoo e diina, no jogitori deftere Allah, no wakkilori e janngugol, e hannde ka wonɗen ɗo en tawi gootum tan. Tawa hiɗen yaari ɓaawuro. Min ɗo wonɗo wulde on ɗo, hella ka anndinagol diina an tan miɗo yaari ɓawro fewndo ɗo. Sabu fitinaaji weeɓitiiɗi, sabu jarrabuyeeji weeɓitiiɗi wonɗi e hoore ɓiɓɓe Aadama ɓen, no mi wakkilornoo non hanki, naa no mi wakkilori hannde. Badiru bil a'mali fitana. Hittine golleeji moƴƴi ɗin, fitinaaji no arde. Hakke ko fitinaaji ɗin hulɓini, ka qita'il laylil mudlim. Wawa huntere jemma ñiɓɓutunde. Ko on saha yi'ata, yusbihu rajulu, gorko no weeta bimbita mu'minan ko gomɗinɗo. Kono wa yumsi kafira. Niɓɓa kiikiiɗe nde futuro no heewata o heeferɗiino. Wa yumsi mu'minan. Wa yumsi mu'minan. O niɓɓa kiikiiɗe ta ko gomɗinɗo, futuro heewa ko gomɗinɗo, masha Allah. Wa yusbihu kafira, weeta bimbita o heeferɗiino. Limaada? Nelaaɗo maaki, "Yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya." Himo yeeya diina makko kan. Wattita diina makko kan e weeɓitale aduna. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi'aal ɗo jawdi, ɓe wi'aal ɗo laamu, ɓe wi'aal ɗo ɓiɓɓe, ɓe wi'aal ɗo teddungal, ko ɓe maaki bi aradin, kala ko weeɓitoto e aduna, immorde e weeɓitale aduna. Foti ko fii laamu, foti ko fii jawdi, foti ko fii ko ɓengu, foti ko fii kiikonko, fii kala ko huunde wonde. No yeeya diina mum kan si ko arta, buy hannde ko si tawi fii ko fii jawdi yani, ko nde heɓi ndi wo ndaara noon sino daggi e sino harmi. Si tawi buy hannde no ukki e problèmeji, ko si lanni ukkaade non ndaara ka ƴawra. Ndaarata si ko honto ƴawta si ukkoo. Ndaarata ukkiiɓe ɗum ɓen ko honto si ɓe ƴawni, si ɓe ƴawaa si ukkoo. Kañum kadi ukkoto tun. Fii honɗum? No yeeyude diina mum kan, no yeeyude ngurndan mum ɗan fii jawdi, fii aduna. Haray ɗum ɗo wirnanaaki en, musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii fitinaaji feeñuɗi ɗin hannde. Kono mi yi'irno ñande goo goɗɗo wi'anno, o wi'i, "Hey, wo min mi nanii mawɓe no yewta. Ɓe maaki wonde aduna on fotay tun kono welataa hannde kadi." Miɗa faalaa lanndagol onon wonɓe Europe, wonɓe jentaade ɗo, wonɓe Europe, wonɓe Amérique, ene ton no weli, no foti, wallaahi no foti, tarawooje no woodi, ñaameteeje no woodi, ñaameteeji no woodi, ko kañawnde no woodi, kono ɓerɗe ɗen no wuli kay, ɓerɗe ɗen no sofi, no wayi wa tawi ko yiite huɓɓaa nder ton. Sabu honɗum? Aduna on no foti, kono hannde kadi guu alaa e makko, o wela. Sabu honɗum? Sabu fitinaaji wonɗi ɗin e hoore tagoore nden. A yi'e buy ka on jentaade ɗo, machallah, o tawa nga ko climatiseur, si tawi ko fewndo ka jaangol ngo woni nokkuure goo, chauffage no waɗaa, kono machallah, kono hara ɓernde ɗum no wuli kay, sabu sonjaaji wonɗi ɗin e hoore ɓiɓɓe Aadama ɓen ka hoore leydi ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe. No jeyaa e maandeeji darnga ko diyaa'ul amaanati, yeebagol hoolaare nden. Hoolaare nden nde yeeboo, nde lancondira few. Si a faalaama gollideteeɗo, a jiɓoto anndude ko hombo gollidataa. Si tawii hiɗa jogii, hiɗa faalaa darnude, a jiɓoto ko hombo ƴettataa masonjo. Hara ko hombo? Si ko minisiyeejo, ko hombo ƴettataa? Si ko pentireejo, ko hombo ƴettataa? Si tawii hiɗa jogii paykun janneteekun, a jiɓii anndude ko duɗal hongal naɓataa mo. Si tawii hiɗa jogii nawnuɗo, hiɗa jiɓii anndude ko honto naɓataa mo o ñawndoo. Hara ko hombo woni janfotaako ma? Si tawii ko watteeɗo hoore, hara ko hombo? Yeebagol hoolaare nden. Ñande goo Abdurrahman ibn Sakhrin ad-Dawsi radiyallahu anhu, ɓe maaki wonde meɗen jooɗude e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e jonnde. Tawi yimɓe ɓen no yewta, meɗen yewta tun nden ñande fulawayankoojo yaltiti. Arabi. Ɓaawo yaltiti o ari, o wi'i ko, "Ayyo Nelaaɗo, mata sa'atu, ko henno tuma woni darngal ngal, darngal ngal mi faalaa anndude." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɓe continue yewtere maɓɓe, ɓe jentaaki ɗum, ɓe tefaali ko ɗum woldata o. Oya filliti, haa sahaabaaɓe way si ɓe monanto mo. On sey, woɓɓe no gasa, "Ah, Nelaaɗo hara nanaali ɗum woni awa." Neeɓataa Nelaaɗo maaki, ɓaa ɓe gayni maako maɓɓe on. Ɓe maaki, "Ayna saa'ilu, ko honto lanndiiɗo on ani saa'a? Honto lanndiiɗo fii darngal ngal woni?" Gorko on wi'i, "Haa ana ya Rasulallah. E hino lan ɗo Nelaaɗo Allah." Qaala sallallahu alayhi wa sallam, "Idaa duyyi'atil amaana fantaziri saa'a." Si tawii hoolaare nden yeebaama, habbo darngal. Nani? Qaala, "Kayfa idaa'atuhaa?" Ko honno hoolaare nden yeebirtee? Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallama, "Idaa usnida al amru ila gayri ahlihi fantaziri saa'a." Rawaahu Bukhari, rawaahu al-Bukhari. Ɓe maaki, si tawii fiyaake ɗen halfinaama, hara naa fodduɓe e mum ɓen few, habbo darngal. Tawi imaamu ɓen ko sokooɓe juulirde ɓen sotta, fodduɓe ɓen ko ɓen waɗa imaamu. Bihi basiran anndaa ko ɓen waɗa imaamu, halfinaaɗo. Si ɓe janngude Qur'aan, sikkay ko wonde goo kadi jippina, tawi naa nde wooɗa janngude nden. Hara ko ɓen waɗa imaamu. Si tawi seefu setterɓe ɓen wonaa annduɓe ɓen, fodduɓe mum ɓen waɗa. Ka poste ministère ji ɗin, ko ɓurɓe waawde fende ɓen, ko ɓen waɗa. Naa gaynooɓe ɓen waɗa. Haa ka laamu dow, taa wonaa annduɓe fii mum ɓen, gaynooɓe ɓen, wonaa ɓen jonnaa habbo darngal. Ko ɗum waɗi darngal fokkitii dargol e leyɗe go'o. Sabu yo on anndu wonde kala ñande goɗɗo maayi, kanko darngal makko ngal darike, sabu haray kontaraaji makko ɗin fof darike. Haray fof darike. Si tawii piiji ɗin halfinaama, en fottii e huuwondiral, en halfinii hooreyaagal ngal mo foddaa e mum, haray ɗum kadi ko maande darngal. Ko nii karamokooɓe yewtiri wonde no jeyaa e ɓen e holluɓe. Ibnu Kasiir maaki ka Nihaaya, ay usnida wa ju'ila fi ghayri ahadi, yani ida suwwida wa shurrifa ghayru mustahiqqi siyaada wa sharaf, fantadiri saa. Si tawii halfinaama, jonnaama fiyaake ɗen, ardagol ngol ardinaama, teddinaama, mawninaama, ɓe foddaa e mum ɓen, haray ɗum kadi ko maande darngal. Ko honto fewnduɗen hannde? Ko fewndii kon no woni ɗum. Ɗum hewtaaka janngane dalil. Mo wi'i, wi'ay ɗo, wallaahi, billaahi, ɗum haray no wayi wasi ko feetu. Hay wasi mo yi'i darto ka naange ɗo, wi'a, wallaahi, naange no wowdi. Wallaahi, leydi no woodi. Wallaahi, kammu no woodi. A yi'ay o feeti. Fii honɗum wi'anten o feeti? Ɗum hewtaaka woodane. Kafa bil waaqi shahidan. Ko waɗi ko yoni seede. No jeyaa e maandeeji darngal, musiɓɓe julɓe tedduɓe, qabdul ilmi wa zuhuril jahal. Tameede ganndal ngal e feeñugol majjere nden. Hannde, machallah, no janngeede, réseaux sociaux ji no janngeede, kaduɗe no janngeede, kono machallah, e watta yila, tawi majjere nden ɗuuɗa. Lurre ɗen e majjereeji ɗin no a yi'ay e kunnduɗe yimɓe ɓen, a yi'ay e kuuɗe yimɓe ɓen majjere nden. Nelaaɗo maaki Anas e hadis mo Anas bun Maliki filli, hadis no ka deftere Bukhari. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna min ashrati sa'a an yurfa'a al-ilmu wa yathbuta al-jahl. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, nde ganndal ngal ɓantetee few, majjere nden tabintinee, yimɓe ɓen jogoo hooreeɓe majjuɓe, tawa ko ɓen ɗon jaabotoo fatuwaaji ɗin ko ɓen. Tawa ko ɓen jaabotoo lamnde. Sifaaɓe am min, jooɗagol sifaaɓe men uddita micro mum, lamnde, kala lamndo ko faala. Anndaa hay huunde waawataa winndude. Ɗum ko maande darngal non, akhi. Ko wattugo yila. Ɗum hare almuhim, wi'uɗen ɓanteede ganndal ngal. Hiɗen anndi non Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yanta'izuhu aw yantazi'u fi sudurin nas." Allah tamataa ganndal ngal sabu ɗoofugol ngal wippita e ɓerɗe yimɓe ɓen. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah ko jaɓirta, ittirta ganndal ngal ko sabu ittugol annduɓe ɓen. Haa hara heddaaki si wonaa hooreeɓe majjuɓe, ɓe jaaboo lamnde ɗen e hoore majjere, ɓe majja, ɓe majjina. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hawrine e sawaaba e golleeji men ɗin, ɓaa mo Allah hawrindini woo ko on hawrondiri. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, musiɓɓe an julɓe tedduɓe, kasratu mawtil fajar, ɗuuɗugol mayde juhal, ɗuuɗugol maydeeji juhal, yaada e goɗɗo haa nokku goo yeƴƴitora tawa o maayiino. Goɗɗo are mo yahi golle, nana, mi anndaa ko mi anndaa crise, mi anndaa si ko cardiaque ɓeyda ɗum ba. Nana nanngi mo o maayi. Ala hannde ɗum hari, hari ɗum hannde ɗum ari ala. Hari finkaar no fuutoo goɗɗo yana o maaya. E ko ndi fella mo yana o maaya. Goɗɗo no fuutoo e netehi, o nana, yana o maaya. Kono yoorugol tun nde wootere, ɗum hari ɗuuɗiraama ko fewndii hannde. Hannde non hiɗen reeni ɗum, maydeeji juhuɗi, wayra huunde alaa mo muusude, yeetoɗaa wonde on maayi. Ɓe lanndoo ko accident o, oya wonaa accident few, hari himo ɗoo tun, ɗum no waɗi ɗoo, no waɗi ka won ɗon ton, no waɗi ka woɓɓe kadi won ton, ɗum ɗon kadi en alaa janngan, en alaa sifaade, koko woni ka yaasi hiɗen sutii ɗum. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu en yaafoo faatiiɓe julɓe ɓen. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Inna min amarati sa'a an yudhira mawtil faja, an yadhara mawtil faja." No jeyaa e maandeeji darngal nde feeñata mayde juhal. Ko Tabarani woni ko filli o hadis, Imam Albani no sellini hadis on. No jeeyaa e maandeeji darnga, musiɓɓe julɓe tedduɓe, kasratul qatl, ɗuuɗugol mayde, ɗuuɗugol wargol, ɗuuɗugol wargol ngol. Allahu akbar. Ko njelo waali ka meɗen tun taw. E nder lebbi yogaaɗi, njelo waali fure, wonti fure. Ñande woo nana goɗɗo no wara. Naa goy nawnugol waalo ka danki woni ɗum ɗo faanda. Ko njelo woni mayde e gereeji hannde. No Nelaaɗo maakiri noon, sallallahu alayhi wa sallam, e hadis mo tawtara ko Abu Hurayra toni ko filli, hadis on ka deftere Bukhari, wonde anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, "La taqumu saa'atu hatta yaksura al-haraj." Qalu, "Wa mal harju ya Rasulallah?" Qala, "Al-qatlu, al-qatlu." Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, darngal darataako haa ɗuuɗa wargol ngol. E maaki enen ko non alharju? Nelaaɗo maaki ko o wargol. Wargol, wargol. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala nanngu juuɗe ɓe wonɓe tooñude ɓee ɗoo jiyaaɓe Allah, wara ɓe ko aldaa e goonga. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en, yaafo faatiiɓe julɓe ɓen e maɓɓe. Ɗum ɗoo ɗuuɗugol maydeeji ɗin kadi, ɗum kadi ko jeyaaɗo e maande dare, ɗum kadi waɗi hiɗen reeni. Ɗum ko tindinta en hee, awa ko ko fodaa ɓattike nani. Si tawii maande mum nden ari, haray awa ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon hiccii ɗon. Ɗiɗi wonɗe e limtude ɗoo ko maandeeji togoosi darngal ngal ni, maandeeji njari ɗin no yeeso. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, musiɓɓe julɓe tedduɓe, taqaarubuz zaman, ɓadondirgol zamaanu ngun. Ɓadondirgol zamaanu ngun. No ari e hadis mo Abu Hurayrata kadi filli, wonde Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallama, "Yataqarabu zaman wa yan amal wa yulqa suh wa tadharu al fitan wa yuksiru al harj." Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wa sallama, zamaanu ngun ɓadondiray. Zamaanu ngun ngu ɓadondira. Ha, ɗum ɗoo no fira junngo karamokooɓe nooneeji buy. No foofi wiiɓe ɓadondirgol zamaanuuji ɗin, ko faandaa ko ko fewti ɗoo hannde, ko wonɗen e muɗum ɗoo. Mo ndaari jooni min ka mi jooɗii ɗoo, fewndo ɗoo miɗa waɗa ndee yewtere. E wonɓe lan jentaade ka anna on ɗoo nokkeeli heewɗi ka haa ka mi anndaa. Ɓe tawata hara woɓɓe ɓen hara hay leerji ɗin hinaa gootum. Saa'iiji ɗin woɓɓe goo ko ñalorma woni nii, woɓɓe goo ko jemma woni nii. Taa ɗum ɗoo fof no wayi si ko nokku ngootum jenti, nokku ngootum jooɗii, yewtere wootere naatida e nowru ɓee ɗoo fof nde wootere, noppi ɓee ɗoo fof nana nde wootere. Ɗum ɗoo kadi woɓɓe yi ko ɗum ɗoo woni ɓadondirgol zamaanu ngun. Woɓɓe yi ɓadondirgol zamaanu ngun koko haqiiqa tan. Wona honɗum? Si en lanndondirii jooni, janvier, en wiyay ko ɗee balɗe ɗoo feƴƴi. 2018 ko ɗee balɗe ɗoo naati ka. Hinaa 11e mois wonɗen nii, hinaa ndee ɗoo hitaande kadi yahi, acci ɗee balɗe ɗoo. Hein? Suumayee ko ɗee balɗe ɗoo feƴƴi, suumayee aray jooni kadi. Ado hannde, si goɗɗo hiiriino haa e 0 heure, yee, on no hiira, on haa e minuit. Jooni ko goɗɗo yaawi waalaade o ko 0 heure, 1 heure. Ka, ndaaraa hoore maa kadi, jiɓoɗaa anndude ko honɗum ngolluɗaa on ɗon tan. Ɗo yo weeɓi tawa neefere yoni. Ka neefere yoni o fanaa juulaama. Ka fanaa juulaa o futuro heewi. Saa'iiji ɗin mo lanndiɗaa o tan alaa. Tan o honɗum? Zamaanu ngun ɓadondiri. No woodi woɓɓe wiiɓe wonde ɓadondirgol zamaanu ngun ko qillatul barakati fil waqti. Ko fanɗugol barki kin e tan on. Waqtuuji ɗin barki kin no fanɗi haa. Si en waɗii misaal jooni, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e defte nde Ibnu Hajar al Asqalani winndi ɗo on Bulughul Maram, winndi ɗo on Fathul Bari, e ko hinaa ɗen ɗon e defte. Ɗen e tawata hara ko duuɓi seeɗaaji o wuuri. Defte ɗe o winndi ɗen e ngurndan makko ɗan, an a ƴettay ɗen defte janngaa haa maayaa hara a gaynaani. kanko ɗe o windi ɗen. Fewndo nde o windi ɗen defte, tawi wonaa clavier woodi, wonaa ordinateur woodi, wonaa imprimé, fus ko karbol e kaydi. Ko ɗum woodunoo ko windiree fewndo ɗon. O windi ɗen ɗon defte. On ɗon saa'i, duuɓi teemeɗɗe e geɗɗi e goɗɗum woni hakku, walla goɗɗum, waa ko manki sen hakkunde makko e Nelaaɗo. Tawi ɗum ordinateur e ɗin tigi na fewndo ɗum fewndo. Hannde noon ko winndugol deftere ko innde. Sabu ko copier coller woodi. Kala winndoowo deftere ko yo naatuɗaa, copiyaɗaa, koolaɗaa. Copier coller, wo waɗugol recherche, mettaaki. Sa winndii ɗo huunde kaari faalla, ɓe addante huunde ƴetta ka faalla, o copiya koolaɗaa. Ɓeeɗa hari ko yo ɗaɓɓutu ɓe hunjo goɗɗum, ɓe jannga, ɓe winnda. Ɗen saa'i kon ko ɓen ɗon winndi, an a janngay haa maayaa. Hara hay a ƴimmotaaka jooɗɗaa, hara a gaynaali janngugol. Ko honɗum waɗi? Kamɓe hari barkino e waɓutuuji maɓɓe ɗin. Enen hannde, mo lanndiɗaa o lanndondira e groupaaji ɗin. Ka wonɗen fiinaade ɗon darten. Mo lanndiɗaa o tan alaa. Tan alaa, golle alaa. Tan alaa, golle kadi alaa. Mo lanndiɗaa o golle alaa, tan kadi alaa. Comment ça? Hono ɗum ɗo woniri? Ko waɓutuuji ɗin woni ko barki ittaama e waɓutuuji ɗin, sabu fanɗugol nafitorgol waɓutuuji ɗin. Ɗum le haray ko ɓuri seerude prix e neɗɗo on ko waɓutu makko on, wonaa ko fijirtee. Donc ɗum ɗo ko wi'ee e maandeeji darngal ɓadindirgol zamaanu ngun. No jeyaa e maandeeji darngal, musidɓe julɓe tedduɓe, intisharu riba wa zina wa shurbil khamr. No jeyaa e maandeeji darngal feeñugol riba e zina e feeñugol yarugol beere, ɗum kadi ko maande darngal. Ɗum ɗo kadi alaa ka wowlen. Alaa ka wowlen, ɗum ɗo kadi koko laaɓi pos. Riba hay kala, hay mo ñaamataa on wifay mo seeɗa. Hay mo alaa gollude on wifay mo, henndu mum ndu wifay mo riba on hannde. Bankiiji ɗin ko ɓuri kon ko ɗum darniraa. Huuwondiren hakkunde meɗen ko ɗum. Sa yahii Madina, ka Gine ɗo, a yahii Madina, a yi'ay riba on ko laaɓi pos. A yi'ay riba on kene pe tan no ñaameede. Junngo ustaasi en, junngo imaamu en, salli en, alhajji en. Sabu a ƴettay ɗo 100 euros, yaha sensugol Madina. No hewtirɗaa jonna, ko woni waɗde misal, ko ka mi anndi ɗon woni waɗde misal. Naa ka mi anndaa ɗon watta misal. Yaha hewta Madina wi'a, miɗa ko on sooday euro, hii, ko jelu, ko 1 050 000. Awa sensane lan ɗo. O ƴetta 100 euros on e junngo ma, o jonna ma jullere jooɗoɗaa ɗon. O acca ma ka pilaasi ɗon, o yaha, o yalta ɗon, o yaha bitikaaji joyi, jeego, o sensoya, o adda, o jonna ma. Woni riba. Woni riba. Ko honno woniri riba? Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Az-zahabu biz-zahabi yadan bi yadin." Kaŋŋe e kaŋŋe ko junngo e junngo, mislin bi mislin. Si tawii ko az-zahabu bil fidda, sarti on ko yadan bi yadin. No waawi ɓurdineede na huunde. Kono sensoowo euro e franc, walla dollar e franc, walla euro e dollar, condition fii yo laaɓu tawa riba naatataa e muuɗum, ko junngo e junngo, main à main. Ko honno goɗɗo awa faggitorta ko laaɓi e ɗum ɗo yonde, musidɓe julɓe tedduɓe? Si a ƴettii 100 euros ma on, a yahii Madina sensugol, a hewtii ka maɓɓe. A wi'i, "Sensane lan," ɓe inni awa. Ɓe jaɓii mbuuɗi ɗin e junngo ma, ɓe fokkiti yaltugol, wi'i, "Seenee gaa." Ko honto on no yewte, ko ka ɓeeɗa mun, awa, seenoree ɗo tawa. A hutilan o, o ay no hutaaki ma, ko diina an kan woni jaɓaa ɗum. Ta goɗɗo hertiri wi'ugol diina an jaɓaa ɗum. Mi hutaaki on, kono ko Alla woni daginaa ɗum, ko yo on accu mbuuɗi ɗin ɗo, addoyon erooji mon ɗin, ka faranji ɗin, tawon lan ɗo senson junngo e junngo. Si on alaa ɗo, a mehi yaaden ton, junngo e junngo. Ko ɗum woni sensugol ngol. Ko ɗum woni laaɓugol ngol. E ko hinaa e ɗum ɗo e nooneeji mum ko annduɗen, musidɓe julɓe tedduɓe. Amma zina on, ɗum kadi feeñii yaltiti. Sabu si en nanngii laawol ngol Konaakiri, hiɗen jinndude e nder Konaakiri. Kala pilaatu ka waɗaa hôtel, innde hôtel on ko nokkuure ka yimɓe ɓen yahata ɓe waaloo, ɓe ñaama, ɓe ɗaanoo. Ko ɗum waɗi innde nden. Kono haqiiqa tan hara no woodi ko jindi ton. Amma ka windi ɗon mutel, hara na hôtel, ka windi mutel, ɗum ɗon sikke o alaa, haray goɗɗum ngo alaa tan si wona yahugol zina. Kere ɗum alaa. Laawol kisal. Adi hannde hari no woodi suudu darnaa ka zina waɗetee? Oye. Awa ɗum ɗo kadi feeñi laaɓi pos. Amma yarugol beere nden, ɗum ɗon kadi en alaa wowlude. Wondude noon, miɗen anndi ɗum ɗo ko ummul khaba'is. Neene ko soɓi kon fof ko beere. Hannde ko ɗum ɓurɓe julɓe ɓen tentinii min ka mi wuuri ɗo Gine, ko ɗum ɗon waɗi golle mum ɗen. Seede on, si tawii woni suumayee arii, hare yeeyooɓe beere ɓen no wullitaade. Wonde marse alaa, sabu eja wonde ko eja ko julɓe ɓen ɓurata yarde beere nden. Heewugol yarugol beere nden, ɗum ɗon kadi ko maande darngal. Awa accee wota on darnan en darngal fuɗɗora ka amen ga yambi. Ɗuytee yarugol beere on, accee few walla o ɗuytee. Donc hare no jeyaa e maandeeji darngal ngal, musidɓe julɓe tedduɓe, e ɗuuɗugol juulirɗe ɗen kadi. Kasratul masajid, wa tabahi biha, ɗuuɗugol juulirɗe ɗen e wattinirgol kadi mantonira juulirɗe ɗen. A yahay e juulirɗe no darnaa e nokkuureeji tawa haa darngal daro ɗe heewata, kaa ɗum alaa no woodi. Tawa juulirɗe ɗen haa darngal daro, hay si ko goɗɗo maayi, hay si ko iidi juulaa ɗon, nde juulirɗe ɗen heewata. Taa ɗum no darna, no waɗa kaaru, no cuɗina, no labina, hara yimɓe no maaya heege ɗa. Hara yimɓe no maaya heege ɗa. Ɗuuɗugol juulirɗe ɗen, mantondira e muɗum kadi ko maande darngal. Naa min wowli. Ko Nelaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, e hadis mo Imam Nasa'i filli, e hadis, yaltin hadis no ko Imam Albani fillini hadis on, Sahih Albani, ɓe maaki, "La taqumu sa'atu hatta yatabaha an-nasu fil masajid." Darngal darataako haa yimɓe ɓen wasondira kadi e juulirɗe ɗen. Ɗum ɗo kadi waɗi. Na waɗay. Ɗum ɗo kadi waɗi. No jeyaa e maandeeji darngal, musidɓe julɓe tedduɓe, kasratul zalazil. Ɗuuɗugol dillaangooji leydi ɗi. Leydi ndin dimbo, yimɓe ɓen yana, maaya, étage ji ɗi uno. Ɗum kadi ko maande darngal. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "La taqumu sa'atu hatta taksura al-zalazil." Darngal darataaka haa ɗuuɗa, haa ɗuuɗa dillaangooji leydi ndin. Ɗum kadi ko maandeeji darngal, musidɓe julɓe tedduɓe. No jeyaa e maande darngal, tamannil mawt min izamil bala. No jeyaa e maande darngal, yelagol mayde sabu mawnugol albala'u. Yaha haa problème ji ɗuuɗa, fitinaaji ɗuuɗa haa goɗɗo yelo mayde. Enen feƴƴii ɗon. Yahi haa woɓɓe wartike. Si tawii goɗɗo feƴƴii, yahi haa wartike, na wartagol ngol feƴƴii yelagol mayde ka, yeli, feƴƴii. Haray ɗum ɗon ko waɗi kon no yoni seedee. Ɗum woɗɗaaki hay min ka mi jooɗii ka mi yewtata ɗo, ɗum neeɓaali ka ɗum waɗi, wona buy anndiri non, wonde hella ka Kuntiya, hella ka mooliri ɗo, hay woɗɗaaki ɗo. Jannoowo lekkol a warti e nder ndu lewru feƴƴiri ɗo. Lewru feƴƴiri, naa koy ko woni yeeɓi kadi. On naa ɗum feƴƴi yelagol mayde, on ɗon ko warti. Naati ka suudu ɓoggol ka daande muɗum, weeti bimbi tawi ko ɓuri. Ɗum ɗon kadi ko honɗum? Ko maande darngal. Maande darngal. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "La taqumu sa'atu hatta yamurra rajulu bi qabri rajul fa yaqulu, ya laytani kuntu makana." Darngal dartaako haa neɗɗo rewa. Gorko rewa e gawri ka goɗɗo wattina, o inna wayyo ɗe, hara ko min mbete maayi mo wattina ɗo. Ko ɗum waɗi meɗen jooɗi, meɗen yewta. 2010. Saanga tama um moolanaaɗo on fuuti, fuuyi. Goɗɗo ari tawi meɗen jooɗo, o winni, "Allahu akbar." Min njiɗi anndude ko no wolta. O wi, "Ɓe maayuɓe ado 2007, ɓe heɓi sansi ɓe. Ɓe maayuɓe ado 2007, ɓe heɓi sansi." Fii on ɗum, sabu tampere nden a sikke ñande o ko fittanki. Ila 2007, Gine jon no wiide alhamdulillah, kono watte ala kulli haal. Ɓa Allah kan ko hetteteeɗo e hoore kala alhaali. Kono ɓa Allah no waawi jarriborde en neweende kadi. Haa fof kanko jogii. Yo Allah jarriboro en neweende kadi ka meɗen Gine. La taqumu sa'atu hatta yamurra rajul, hatta yamurra rajulu bi qabri rajul fa yaqulu, "Ya laytani kuntu makana." Hein? Haa goɗɗo rewa ka goɗɗo wattina o inna wayyo ɓe. Hara ko min mbete maayuno, loota, waɗa kasanje, juula, wattina ɗo. Sabu ɗuuɗugol fitnaaji, musidɓe julɓe tedduɓe. Ɗum ɗo kadi ko jeyaaɗum e maadeeji darngal. Ɗum ɗo kan no yalti no feeñi. No jeyaa e Maandeeji darngal, at-tatawul fil bunyan. Foolotirgol e mahugol yimɓe. Foolotirgol e mahugol yimɓe. Naam. Iwɗen no jeyaa e maandeeji darngal ngal, foolotirgol e mahugol yimɓe ɗen étageji ɗin. Étageji ɗin hay si tawi ɗi waɗaaka no jerdi wo. Darna tun towna. Hay si nafitortaake. Ɓanta tun toowa. Wona ɗon, wona ka kaari ƴeewi kun étage wonɗo. Kaari ɓanti kattidal min waɗa e cinq. Hiɗen anndi hadis mo buy e meɗen hunji. Mi alaa wiide mo ka deftere Imam Muslim. Ɓaan buy yiya deftere Imam Muslim nden haa hannde. Kono buy e men yi'i artude kam Matnu Din, yi'i Arba'ina Nawawi, hadis ɗimmo on ko Arba'ina Nawawi. Ko hadis Umar bin Khattab, hadis Jibril al-Mashhur on. Hiɗen anndi nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam lanndano e junngo Jibril fii ko wiyetee Lislaam, e iimaan, e ihsaan, ko jaabi, ko jaabi, o lanndii mo honɗum yiyata lan maandeeji darngal. Akhbirni ani sa'a. Qala mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Awa yeeto lan maandeeji darngal. An talida al amatu rabbataha. Ko nde korɗo jibinta jeyɗo mo on. Ɗum kan no fira junngo karamokooɓe ɓen firooji buy, nde korɗo jibinta jeyɗo mo on. Nde debbo jibinta ɓiɗɗo, taa ko ɓiɗɗo on jeyi mo. Ɗum woɓɓe wi'a wonde ko nde jereeji waɗata, haa horɓe ɓen, horɓe heɓoo, ɓen kooho maɓɓe renda e maɓɓe, ɓe heɓa ɓiɗɗo. On ɓiɗɗo kanko ko o dimo, nene makko korɗo. Woɓɓe firi ɗum. Woɓɓe wi'i, "No, menen men goɗɗum ngo firo ngo kadi yaltiti." Honno firo, honno ngo firo yaltiti? Ko annduɗen, ko korɗo on kurkantoo koohoojo mum o. Na ɗum annduɗen? Ko ɗum annduɗen. Ko annduɗen, ko kurkotooɗo on, ko korɗo on non. Kurkanteeɗo on, kanko woni koohoojo on. Jooni, awa, hanndaare onon sonnaaɓe jentiiɓe lan ɗoo, miijitee hoore mon. Onon e ɓiɓɓe mon ɓen hannde, hara na Europe ba, Guinée ba, Amérique ba, Australie, Asie, kala ko wonira. Onon e ɓiɓɓe men, ɓiɓɓe mon jiwɓe ɓe, ko kamɓe kurkantoo on ka, ko onon kurkantooɓe? Menen ka amen, mi wowla ka mi anndi ɗon. Menen ka amen hannde ka fewndii ɗon. Si tawii hara wonii Alla okkorii ma jiwo, machallah, hara a heɓii donngal. Haray a heɓii donngal. Sabu honɗum? Si weetii bimbi, on ko immagol, ko an soodoyta bireedi on. Ko ɓuri kon, si men yahii jaltii ka juulirde, ko mawɓe ɓen rewata ka suudu bireedi, sooda bireedi addora. Taa patron on no ɗaani, honɗum woni ɗon jiwo on, o woni patron o ɗaani. Si wonii weetii, ko yo finnino, ƴetta paati makko e brosse makko, o yaha goso, machallah, si tawii juulay, salligoo juula. To yo salligoo juula, tawa korɗo on ɓanniino kafe ɗen. Hombo woni korɗo on? Neene on. Ɓanna kafe ɗen, machallah, prépara, ƴetta kafe ɗen, yara, taasi mo o yariri on, si o wakkilike haa o ƴettee taasi on, o tumba ka poorewal, ka miranji tuunɗi ɗi wonta ɗon, ko ɗon o tumbata, ko ɗon o accata. Ƴetta tenue makko on e saaku makko on, ñaw ka lekkol. Si hewtoyi ka lekkol, ko toon wonta haa 14 heures. Nden hewta 14 heures, taa korɗo on yahiino ka maakiti, maccuɗo on yahii Madiina ɗaɓɓere. Patron on nayi ka lekkol. Ndey mo arta, tawa korɗo on gayni defude ɓanni. Si o tawi korɗo on gaynaali defude, ko yo liɓu saaku kun ka salon, o feƴƴa o waalo ka julde haa ñiiri gasa. O ɓanna ñiiri ndin, o ñaama, o ƴetta miranji ɗin, woɓɓe goo e maɓɓe layɓay ɗin ɗon. Woɓɓe goo ko ɗon ɗi jotto ina miɗa jonna, miɗa fokkiti révision. Ƴetta saaku kun lukkitoo. Woɓɓe yahaaɓe révision men, woɓɓe goo inna mi yahi ka duɗal. Ƴetta saaku kun, ƴetta deftere mum nden ka duɗal. Ara 18 heures miɗa jonna devoir. Ko ɗon devoir noto haa barde, bare gardi ngonga, feƴƴa waalo. Ko nii jinnirta ko korɗo on. Nde oo ɗoo no wona goɗɗum. Wi'i o yaltii ka suudu ɗon, o fowtinii neene makko, tawa ɗum yummira maayiino. Ko honto fewndaa? Ko hombo woni korɗo on ɗoo? Ko laaɓi pos, firo goo kadi awa yaltiti. Ɗum ɗoo kadi ko maande darngal, ɗum ɗoo kadi waɗi. Ɗum hewtaaka janngane daliilu, qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi. Ka, ko woni kon ka tere nde yoni. Yo Allah woni ballo men. Nelaaɗo maaki sallallaahu alayhi wa sallam, "Wa an taral hufaata al uraata al aalata ri'aa ash-shaa'i." Yatataawaluna fil bunyan. Nde yi'ataa waasuɗo mo tawata hara ko ndaamoowo mo alaa paɗe, holuɗo, Waɗoto tokkayno paɗe ɗen ɗa buy, tawa tokkayno paɗe ɗen haa senndindirta soodaangal ngal e ko tokkaa ko. Tawa wonti couleur. Aynooɓe dammi, nde yiiɗaa ɓen ɗon no foolotira e darnugol ɗiin étageeji, anndu darngal ɓattike. Ɗum kadi waɗii ka waɗaali, waɗii, musidɓe julɓe tedduɓe. No jeyaa e maandeeji darngal, intisharu tabarruj, saakitagol feññingol cuɗaaji ɗin rewɓe ɓen. Feññingol cuɗaaji ɗin. Nanee moƴƴa dey, naa feññingol ɓanndu ndun tun goy, ko feññingol cuɗaaji ɗin. Sonnaaɓe buy no woodi hannde, hara ko wi'uɓe no tiggi tawa sittake tigganooki hakke. Sabu honɗum? So a yi'ii cuɗaari ko waɗi kon, a sikkay ko huurul ayni addi. Ko nde faalonɗaa, ko ronku, no gasa bete si tigganooki hara woɓɓe bete ndaarata. Kono no tiggi haa, machallah, feƴƴay ton kuuranji ɗin maasa. Rewa ka rewi woo huɓɓay, accay huɓɓi. Si ɗen alaa ka ñifa, ka ñifa ngen yiite ɗaɓɓa ka ñifa, ka ñifiri woo. Ɗum ko attabarruj, ko tabarruj ko feññingol cuɗaari wiyetee ɗum. Ko sonnaajo on ɗaɓɓiraa ko suuɗugol cuɗaari makko ndin. Suuɗugol cuɗaari makko. Eɗen anndi jeyaa e sart hijab, yo taw hijab on tigi taw naa o cuɗaari. Si tawi kanko tigi taw ko cuɗaari, haray ko onno. Wondude non, hiɗen anndi hay no woodi ko ɓuri ɗum e feññingol cuɗaari, fo wattagol, mi anndaa si ko body, si ko body ɓe innata, e sexy, e mini, ko onon anndi ton ko no wiyetee, min mi anndaa. Nelaaɗo ɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, e hadis mon fof hunjiɗen, luttiiɓe e gollitiray. Ɓe maaki, "Sinfaani min ahli nnaari, lam arahuma." Nooneeji ɗiɗi e yimɓe ɓen ko jeyaaɓe e yimɓe yiite, min non mi yi'aali ɓe taho. Fewndo zamaanu maɓɓe kamɓe tawi ɓe ngaraali. Geɓal aranal ngal ɓe maaki qawmun, yimɓe non, ma'ahum siyaatun, hiɓe wondi e cabbi, ka adnaabil baqari, no way wano bukki na'i, yadribuuna biha nnaasa, hiɓe piira ɗum yimɓe ɓen. Hee, awa anti kan e poliisi wonɓe Lagine ɓe yo jento ɗo. Naa min wowli koy, ko Nelaaɗo maaki. Yimɓe no jogii cabbi, pooreeji wawɗi a bukki na'i. No nanndi ka nanndaa, no nanndi. Yadribuuna biha nnaas. En yiirii gite men ɗen, yimɓe no jippinee e motooji mum, piyee, ƴattee woto. Tawa huunde bonna. Woɓɓe ɓen tawa memminaa gere, waɗaa puttere. Si wonaa no jokki laawol, no ɗaɓɓa arsike mum. Ɗum ko ɗum yimɓe ɓe, tawa huunde ɓe bonna. Muhammad bun Salih Usaymin, ɓe yewtama ɗum, ɓe yewtuna fii an, fii ɓen. Ɓe yewtuna fii ɗum, ɓe maaki wonde kono non ko faandaa e ɗum ko so tawi ko e hoore tooñe. Si tawii ko woni e piirde, ko e hoore bonnere neɗɗo bonnuɗo on, piira mo kadi sawru sariya, hara ɗum ɗon tawaaka e muɗum. Kono amma si tawii ko on ti wonaa piirede kon, ko ɓaa tun, ko kaa ɗoo haala o wowli, ɓaa tun kanko o jogaaki aala, ɓaa tun kanko himo waawa o piira, haray waɗooɓe ɗum ɓen ko min ahli naari, ko jeyaaɓe e yimɓe yiite. Waɗooɓe ɗum ɓen, mi innaali kaari, mi innaali kaari, ko Nelaaɗo maaki, sinfaani min ahli naar, lam arahuma, kamɓe fewndo maɓɓe hari ɗum alaa, kono enen fewndo mum no woodi, qawmun ma'ahum siyaatun ka aznaabil baqari yadribuuna biha annaas. Ɓe maaki, wa nisaa'un, e sonnaaɓe, kaasiyaatun aariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhunna ka asnamatil bukhtil maa'ila. Sonnaaɓe ɓen fof, sonnaaɓe ɓen no hunji waɗi no fireede. Nelaaɗo maaki, laa yadkhulna aljanna wa laa yajidna riihaha wa inna riihaha la yuujadu min masirati kaza wa kaza. Ɓe maaki rewɓe goo kadi, rewɓe ɓen kadi, ƴeewal ɗimmal ngal ko rewɓe. No holi yo, no horti yo. E hino hi kun soodire 500 000, kono kun surra ko ɗaɓɓa surre kon. No ooñi, no ooña kadi watta ɗon, no woño. Ko'e maɓɓe ɗen no wayi wa ƴuugeeje na'eele, hara kadi ko na'eeje maaliyenji goo no ton. Ka asnamatil bukhtil maa'ila. No wayi wa ƴuugeeje na'eele njane, ooñiiɗe. Walla ƴuugeeje njelooɗe. Ɓee ɗoo ɓe naatataa aljanna. Ɓe heɓataa hay urngol aljanna. Ko nii Nelaaɗo maakiri sallallahu alayhi wa sallam. Haray ɗum ɗoo fof ko jeyaa ɗum e maandeeji ngal ɗoo darnga, musidɓe julɓe tedduɓe. No jeyaa e maandeeji darngal ngal yahugol yimɓe moƴƴuɓe men, zahabu salihin. No jeyaa e maandeeji darngal ngal feeñugol fitinaaji, feeñugol e fof pankari, e taƴugol enɗan, e bonagol e kawtal. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, "La taqumu saatu hatta yadhara al fuhshu wa tafahush wa qati'atu rahim wa su'ul jiwar." Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, darngal darataako haa feeña pankare e huuwugol boneeji, wono jina e ko nandi e ɗum, e taƴugol enɗan e bonagol e kawtal. Wa kadhalika no jeyaa e maandeeji darngal feeñugol shirk. Shirk ngu yaltita hakkunde julɓe ɓen, yi'a hannde kadi wi'uɓe ɓen ko julɓe, tawa no shirka. Wa kadhalika no jeyaa e muɗum gurbatul islam, koɗugol l'islam. Tawa yi'a yimɓe ɓen, so a yii goɗɗo waɗa sunna, diina, ɗum tawa hannde kan no wewte o addii kesum, o addii diina hesa. Tawa noon hara ko kan ɗon woni diina kan, wo Nelaaɗo maakiri noon sallallahu alaihi wa sallama, "Bada al islamu ghariba wa sayudu ghariban kama bada. Fatuba lil ghuraba." Rawa Muslim. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallam, l'islam fuɗɗike no tuŋarɗi, hootay ruttoto kan no tuŋarɗi, wano fuɗɗornoo noon. Haray noon maloore woodanii wonande ɓee tuŋarɗuɓe. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jeyi ɓen, jeyi en e ɓen ɗon malaaɓe. Wa kadhalika no jeyaa e maandeeji darnga, musidɓe julɓe tedduɓe, e suyu'u kasbil haram, saakagol faggitale harmuɗe. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, "Ya'ti ala nnas zamanun la yubali al mar ma akhadha minhu amin al halal am min al haram." Rawahu al Bukhari. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, aray e hoore yimɓe ɓen zamaanu, tawa neɗɗo haccaaka ko o ƴetti kon no dagii ka dagaaki, ko ko harmi ka ko harmaa, yo heɓu tun kanko no heɓori wo, ko no heɓori wo, Allah ko Ghafuurur Rahiim ɓe wiyata. Hara ɗum ɗoo fof ko jeyaaɗum e maandeeji darngal, hara kadi ko tokoosi, tosooki ɗin. Amma maandeeji darngal jani ɗin, hara en lintay fii yoga e majji ko aldaa e detaayugol, ɗin ɗon ko annduɗen buy e muɗum, wona honɗum, wona aranun e ɗin, ko yaltugol Masiihu Dajjal. Yaltugol Masiihu Dajjal ko maande darngal, maandeeji jani ɗin. Ɗii jani noon, si ɗi yaltitii, yaltitay tun ɗuma feƴƴee tun ɗuma kadi ara. No jeyaa e muɗum ɗimmun ɗum e majji, jippagol Annabi Iisaa alayhi salam. Hiɗen anndi ko Annabi Iisaa e jippotoo wara Masiihu Dajjal, ɗum ara noon ka hadiis. Wa kadaalika no jeyaa e maandeeji darngal tammun ɗum, hara kadi ko jani ɗin jooni, yaltugol Ya'juuja e Ma'juuj, ɓen linta, ɓen yaalaaɓe fii mum ka simoore Kahfi e ka simoore Anbiyaa. Wa kadaalika no jeyaa e maandeeji darngal, ƴellitorgol naange ngen hella ka hirnaange, on ɗum jantoraa ka simoore An'aami, ka lannoode, ka dernier page, ka simoore An'aami, hono karamokooɓe yewtiri noon. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, yaltugol kullun ka leydi, on ɗum jantoraa ka simoore, si wonaa mi faawi, ka simoore Namli, e yaltugol kullun ka leydi ko yewtida e yimɓe ɓen. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, yaltugol curki, curki kadi yaltoya ka fin du monde. Ɗum ɗon kadi, si ɗum ɗoo fof ko maandeeji jani ɗin, ɗum ɗoo waɗay tun haray darngal ngal hewtii, fewndo ɗii ɗoo waɗata, haray hay si neɗɗo tuubii fewndo ɗon nafataa, sabu haray daatu on feƴƴii. No jeyaa e maandeeji darngal ngal e feeñugol yiite mawnunge, ɗum ɗon kadi ko jeyaa ɗum e maandeeji darngal. No jeyaa e maandeeji darngal ngal, hara ko jani ɗin, yaltu feeñugol Al-Mahdi. Mahdi, hara na o mo Rawaafida Siya ɓe ŋabbi, feeñugol oo ɗoo kadi ko jeyaaɗo e leñol Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, feeñoowo ka sakkitorde jamaan, oo ɗoo ara, Allah yarnana sabu makko e leydi ndin, leydi ndin yaltina puɗi ɗin, jawdi heɓoo, mummunteeji ɗin ɗuuɗa, mofte ɗen mawna, o wuura duuɓi 7 walla duuɓi 8, ɗum ɗoo kadi ko maande darngal. Haray jooni mi raɓɓinɗin tun ko adda addugol dalilaaji ɗin, sabu leer men on yahi moƴƴa. Haray no heewi buy, buy, buy maandeeji darngal. Nayi capanɗe e goɗɗum. Kono haray ko ɓeru ɗum ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala arsikinmi. Si tawii woodii ko mi hawrondiri e sawaaba ga, haray ko Allah jannirtee tun, ko kanko tun weltande, sabu kanko hawrondinimmi. Si tawii noon falgero nder ga, haray ɗum no feeñi ka ɗenngal wonande annduɓe ɓen. Ɓe jentulan tun, ɓe annda majjiraan ɓen. Ɓe annday ko antere mi wondi, wonaa ganndal. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okku en ganndal nafayngal. Yo Allah waɗu barke, waɗa barke e ɓeynguureeji men ɗin. Yo Allah waɗu barke, waɗa barke e rewde o laawol kisal, e nodde men laawol kisal, e hoore laawol kisal. E denndaangal gurupaaji sinciraa e waɗiraa ko fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗi ɓe tawata kadi ina fii Allah waɗiraa, yo Allah waylu watta fii makko. Ɗum kan no waawi wonde. Sabu hiɗen anndi no woodi naatuɓe l'islam, tawi ko fii jawdi naatnooɓe. No woodi naatuɓe l'islam, tawi ko fii debbo. Ɓe anndi no ton, Talhat no ton, Talhat. Ɓe anndi qissa makko, ko anndaa ɗum. On ko naati mo l'islam ko fii debbo. O yahi toragol debbo, on wi'i, "Min teŋe an ɗen a heɓataa." O inni, "E, ndaara ɗo, ɗo fof ko mi ɓuri marde jawdi ɗo." Ɓay si Alfa Amar Kudu e ƴami debbo jooni, misal. "Min ɗo fof ko mi ɓuri marde jawdi. Ko ɗum heɓay e heewi, min alaa teŋe am ɗen." O wi'i, "E, min, mi wootum, min mi heɓay teŋe maa ɗen." O wi'i, "Min teŋe an ɗen ko l'islam. Sa silmay, hara joom mbayla." E, ɓe rewɓe ne famɗi hannde. No wi'ee debbo, "Machallah, ko fii Allah." Kono hara sa naati nder ton, naati wonti e tawata nder ton. Yo Allah woni ballo men, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu golleeji men ɗi fof hara ko fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, hara ko heɓugo wela e makko, o hokka en ɗum haray. O fewn ɗo mi won daraade. Haray miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku on onon sincuɓe radio ɓen e wonɓe wallitaade baraaji ɗum ɗo. Kala ko mi waɗi ɗo e konngol, tawi baraaji ɗin heɓo e muɗum, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku on ɓuri mum walla wa muɗum. Kala onon jentiiɓe ɓen kadi e assistant waawi jentaade ɗum ɗo, yo Allah subhanahu wa ta'ala nafir en, en fof e meɗen, okka on baraaji jentagol ngol. Kala ko mi heɓi ɗo e baraaji, torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okku on fof moɗon ɓuri ɗum walla wa muɗum, sabu imo waawi, maral makko ngal no ɗuuɗi, wonaa ko faaɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E, naam, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. E, moodi, Oustaz, moodi, on jaaraama, on weltanaama. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo weltano on. O waɗana on ka mandake mo ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. E, soobe haray. Kadi on anndintinii men ɗo ko duwano anndintineede. E, sabu na en fof no anndir haray ko woti neeɓi ko aduna ɗo wo ko bee o maaya. Haray o woti wakkilo. Subhanallah. Haray yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Oɗon ɗon ɓe wayinude. E, naam, Oustaz, jooni fii lannde ɗe o maaku no alaa kono. Mais ndaa so on ƴettanta en hay so ko ɗe ɗiɗi ma tati o moy. Kono faa lanndaade fii ko mi yewti kon ɗen, mi waawi lanndaade. Min noon naam mufti, docteur Mouhamadou Wuri ɓe seenoto ɗo sakko e lannoode, wono anndirɗen noon jumaare sakko ɗo, kamɓe ɓen ɗo winde lannde ɗen maron haa ɓe ara e fof naftore. Donc, eto haa min ndena adar ngal daro hella men ngo. Hiɗon anndi mi wii wonde si majjiɗo ɓe jaabike lannde, ko arngal daro ko ka. Ko maande daro ngal no. Awa, ka sina problème, sa. C'est bon. Ah, ɗa waawi jooni ɓe lamndo, tawi ko ɗum ko ɓe faamaade, ɓe yewta ɗum, parce que miɗa anndi na ɗum habbude docteur. Ok, na problème, inchallah. Haray, na musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen noon, haray Oustaz en ko yewtere nden ko ɗo ɓe woni hattude. E jooni kala faalaaɗo lanndaade mo waawi waɗude *61, ko ɗum woni étoile 61, e ɓe ɗumanno, inchallah. Jooni lan udditande ɗo, ɓe ɗo, inchallah. E, naam, assalamu aleykum. Ɓe naati e email maako ɓe Yaquba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. E, haray miɗo hiwro Oustaz en ɗon. E, haray ko El Hadj Yaquba Diallo, wonnooɗo Conakry, toon ɗo ko Gabon mi woni. Mi weltanii on onon kadi. E, kal, Allah ni on miilan naatugol ɗo, vraiment, har ɗan heɗaade yewtere nden. Tigi nafitorii moƴƴa. Toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah okku ɓe baraaji ɗin. Junna balɗe maɓɓe ɗen e hoore ɗoftagol mo, kafa en en fow. Toro Allah subhanahu wa taala no hawtiri en ɗo ni, yo Allah hawtiri en ni ka aljanna makko. Hara on tigi no nafitorde e maakuuji maɓɓe ɗin e defte maɓɓe ɗen. Onon kadi sincanɓe en ɗum ɗo ɓen, hara yo Allah waɗan on ɗum ɗo moɗon moƴƴe. E arsika jamaa on fow nafitorgol sifa ɗee ɗo golle. Haray on tigi no weltani on. Vraiment, e ko ɓay si on tigi weltike ko waawata wi'ude, ko mi weltike. Nafitorde laawol kisal on moƴƴa, groupe aji heddiiɗi ɗin, haray ko ɗum ɗon fayda marnoomi ko, e mi hollita no tawnoo jamaa on no ɗuuɗi, vraiment haray miɗo salmina wondaaɓe ɓen fow, on weltanaama, yo Allah waɗan en aljanna, Allah hawtiro en ni ka aljanna makko, Allah junnu balɗe men ɗen e hoore ɗoftagol mo, o okka en battane moƴƴe. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu kulla khayr. Iyyakum wa iyyakum. Onon kadi on njaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Kadi kala subhanahu wa taala. Barakallahu fiikum. Shukran. Awa, on njaaraama, onon kadi albarka mooɗon. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Allahumma amin. E, naam, ɓe Khadija, assalamu aleykum. Nene Khadija, assalamu aleykum. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajji, hiɗe jam? Jam to, alhamdulillah. E, haray Ko hiwragol ɓe non ɗo, musidɓe, ko on ɗo seeɗa. Yalla kande fuy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na laata ɗo mi jam? Jam to, alhamdulillah. Haray min kadi ko naadi lan ɗo, ko na landan. Haray ko weltanagol on tun, jarna on batte yewtere nden. E toro Allah subhanahu wa ta'ala yo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi. O waɗa men nani jaɓi. Sabu noon yewtere nden ɗo hannde, ɗum ɗo min mintini moƴƴa. Piiji ɗin haray meɗen hatonƴini toujours e sifa ɗi ɗo yewtereeji. Zamanu ngun hannde haray no hatonƴini moƴƴa nde ɗo, sifa nde ɗo yewtere ko ɓuri e sukkude. Haray ko jarnugol on tun weltano on, weltano kadi équipe Laawol Kisal on. E toro Allah subhanahu wa ta'ala on yo yurme en, o yaafo en, o watta en e laawol ko ɓuri e yiɗude kon. Haray ko jarnugol on tun, Oustaz, haray miɗen weltani on fota fota ko hina seeɗa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi, e wondude e anndintinaaji kadi ko wonɗon men e anndintinde ka groupaaji kon fof. Haray jamaa on no weltori fota, hino wakkili, hino etaade kadi no tabitira. Yo Allah tabintin en en fof, surtout menen ɓee ɗoo sonnaaɓe, yo Allahu lanɗo on ɓoynudu en, ɓoynudu men e mooɗon haa ɓooya juuta, sabu piiji ɗi no change-ude moƴƴa. Haray miɗen weltani on fota ko hina seeɗa, yo Allah waɗu joddi aljanna. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray onon kadi on jaaraama, weltanaa torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah weltano on ɓuri ko weltaniɗon lan kon, yo Allah waɗu hara ko Allahu on ɓuri en weltanaade en fof e meɗen torki Allah subhanahu wa ta'ala. Haray on jaaraama, on weltanaama ko woni ɗon e naftorde ɗum kon. Haray ko noon nde kala ko heɓuɗon toon e nafoore e muɗum, anndee min ko mi simple, ko mi aala on mi woni. Haray ko fadlu min Allah, ko ɓural immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ko Allah moƴƴi e mooɗon, o rewni e an min. Haray en jarniray mo ko o rewni e an kon, kono haray ko e makko kanko rutteten, torki Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko tawi ɗo e muɗum ko wondi e faljere, yo Allah hollu on, anndon ɗum ko faljere, fii yo on acciron, hara on gollitiraani faljere nden. Haray on fof on weltanaama torki Allah, yo yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi ɗum, hara ko aljanna. Haray barakallahu fiikum, jazakallahu khairan. Amin ya Allah. On jaaraama. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. E faalaaɓe lanndo no waawi waɗde *61. Haray mi udditanii ɓe ɗo, ɓe numéro mum sakkitori ko 115. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hajja en, o hiire jam? O hiire jam, na alaa toon? Eyi, alhamdulillah, ɓen toon fof no e jam? Fof ɓe jam, alhamdulillah. Ustaaz no jenti on. Ustaaz, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaabi am Fatimata Binta. Alors, hiɗon e jam? Eyi, alhamdulillah, ina alaa toon? Alhamdulillah, wonda fof no e jam? Eyi, alhamdulillah. E awa, haray men nani ma ko on nani. Albarka, yo Allah on yoɓ en joddi aljanna nani. Amin, amin. On weltanaama, onon kadi on jaaraama. Yo, haray ko weltanagol on ɗo, haray ko batte ko ɓee ɗo kadi wowli kon fof, haray men fof ko men gootum. Haray meɗen weltani on moƴƴa noon e karamokooɓe heddiiɓe ɓen fof, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓir on joddi aljanna. Wurna bobo mooɗon ɓen, waɗa barke e maɓɓe, waɗa ɓe kamɓe kadi lontotooɓe on. Amin. Haray hiɗon weltana fota noon, fota noon hannde yimɓe no woni ka wontiri wo e aduna on. E hiɓe nafitorde ɗee ɗoo defte mon ɗuuɗuɗe ɗe firuɗon. Haray yo Allah on yoɓir on joddi aljanna. Nani Ustaaz, hari ko salmingol on. Amin. Amin, on jaaraama, yo Allah okku on baraaji, en torki Allah, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, hara ko aljanna, torki Allah subhanahu wa ta'ala, en jaaraama, hiirooɓe no faɗɗen, kulando suudu e jam. Awa, nani Ustaaz, assalamu aleykum. Hajja en, assalamu aleykum, nani? Hajja Binta, wa aleykum salam wa rahmatullah. Min salmini ɓe ngure nden fof toon, nani? On jaaraama. Awa, awa, awa. Assalamu aleykum. Awa. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullah. E naam, ɓe naatuɓe ɗo maaketeeɓe Balde Amadou. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Naam, Ustaaz no jenti on ɗo. Ustaaz, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Mi faala on jaronde kadi mi lanndo, yo on anndintin men ko maakuɗon ɗo maandeeji sakkitori, maandeeji mawɗi ɗin mo anndanɗaa hoore ma mo ɗi tawi o haray ko tuubi kon jaɓetaake, kono ɗo mi faala yo on fillitano en, accon hakke. Mi faamaali, mi faamaali. E maandeeji ɗi maakuɗon mawɗi ɗi njani mawɗi ɗi, mo ɗi tawi o wonde ma haray so tuubi o yaafetaake ɗin. Ko ɗin ɗo mi faala yo on fillitano en si accon hakke. Ok, ɗiɗi tawata hara si tawi neɗɗo on woni haa ɗin ɗon feeñi, haray hannde kadi si o tuubi, o jaɓantaake no jeyaa e muuɗum ƴellitagol naange ngen ka hirnaange. Si tawii naange ngen ƴellitorii ka hirnaange, haray hannde kadi mo tuubii fewndo ɗon, haray wonii trop tard. Ɗum ɗon haray karamokooɓe ɓen no yewti ɗum e takko ka Allah subhanahu wa ta'ala, e yewti ɗo, wona mi siña ɗum noon ka wonde ko ka lannugol simoore A'raf, simoore An'am, takko A'raf net. Si en ndaari ɗon, en yi'ay ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'u ɗon, "Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika aw ya'tiya rabbuk, aw ya'tiya ba'du ayati rabbik." Ɓe yimɓe habbitaaki si wonaa nde arata ɓe malayka, walla ara ɓe Joomi maa tigi, walla ara yoga e aayeeje Joomi maa ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala ɓangini ɗon, "Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Qul intaziru inna muntazirun." Oo ɗoo aaya no laɓɓini pos wonde yawma, ñande woo ñande, ya'ti ari, ba'du ayati rabbik. Yoga aaye Joomi maa ko tindini darngal hewti, ɗen ngenele ɗon. Si ɗum ɗon ari, la yanfa'u, nafataa nde ñande nafsan, nakira. Wonkii woo wonkii, wonkii woo wonkii. Nafataa nde ñande iimaanuhaa, gomɗinal ko si gomɗinta nden ñande. Lam takun, hara ki laatanooki, amanat min qabli, si gomɗino ado ɗum nden ñande. Aw kasabat fi iimaanihaa khayra. Walla hara ki faggitinoke e iimaanu makki moƴƴi, mo acci haa nden ñande o tuubi, haray nafataa. Ko ɓuri non e mawnude e muuɗum ko saanga tawi mayde nden tigi arri neɗɗo on, haray tuubuye makko on jaɓetaake, kan kadi sabu Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa laysat at-tawbatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu al-an wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, ulaika a'tadna lahum adhaban aliman," aw kama qala ta'ala. Haray ko ɗon waɗde misal, karamokooɓe ɓen no holni jeyaa muuɗum, e Abubakar Jabir Jazairi rahimahullahu, ɓe maandi ka Minhaji Muslim, wonde ɗi maandeeji njani ɗo, si gootum ari, ko heddii kon fof hannde kadi jokkondire wona ko dara ɓeydi ka aqidatul mu'min maɓɓe, e si gootum ari ɗi njani ɗo, haray ko heddii kon jokkondire won, haray ko ɗum ko mi faami, wallahu a'lam wa a'lam. On jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, yo Allah o yaafan en si ƴettita en e jam moƴƴere. Amin, amin, shukran, barakallahu. On jaaraama, awa, ustaz en, ko gooto heddii ɗo, mi udditande ɓen ɗon jooni, inchallah. Awa, udditee ɓen ɗon, waawindira, inchallah. E ɓe maaketeeɓe Ba Mouhammad Kola, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon, ɓeynguure nde fof ne jam? Alhamdulillah, on Allah tan. Alhamdulillah, yettere Allah. Aray on ngeccaake. Waɗi gon taare, mi weltani on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa to moƴƴo alen goonga. Aray ko watti ɗon ko kimmoojo an ngol lanndi lan, mi lanndano mo lanndal. O inni lan wo huunde, ko piiji wo, ko mo heɓi ga golle, o gollata ɗon. Jooni piiwu ngun no ɓe wolirta ko nga e haala Italie kan nga ko maiale. Maiale on non e haala men ka enen ko kose. O inni ko nani julɗo ñaamata ɗum non, memata. Inni, "A, min mi anndaa fii mum de, mi anndi ñaame ɗi julɗo haanaa ñaamude. Kono mi memata, mi humpitaaki min, mi lanndanto mo hannde." Min naati lanndo lanndagol ɗum non. Wassalam. Naam, haray kose wingil no harmi, memugol ngil no harmi, ñaamugol ngil no harmi, yeeyugol ñaama coggu mum no harmi, kose on kala ka rewri no harmi. Few guri ngil no harmi, kala ko iye mum kon fof no harmi, coggu mum no harmi, mo golli ɗon kadi o heɓi ko o ñaama e ɗum no haray o harmi kadi o wuuri. Haray ko ɗum woni ko laaɓi kon pos e ɗum ɗon. Ɗum ɗon hara naa ko dagii, few gollugo e ɗum ɗon on. Ko dagii kon non fof no dagii. Si tawii goɗɗum ngoo no gollira tan, hara naa ɗum ɗon, haray kon ko dagii ɗo no dagii, ko mi anndi kon. Ko harmi kon no harmi. Al halal ma ahallahu Allah, al haram ma harramahu Allah. Tam. Haray on jaaraama, on weltike moƴƴa, Allah subhanahu wa ta'ala on okku baraaji ɗum. Haray mi weltanike. Amin. Laawol fof, mi weltanike karamokooɓe ɓen fof, mi lanndoo si tawii alaa toon. Awa noon kadi on jaaraama, weltanaama, so on okku on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Barakallah. Awa, Hajja, hara jooni ko wandiren ɗo. Awa, sa gooto artii ɗo, mi anndaa so on ƴetta on ɗon tun hatten ɗon. Awa, ƴettee ɓen ɗon. Ok. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 159. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Rajah. Nalaa toon? Alhamdulillah, hiɗo e jam? Alhamdulillah, Ustaz no jentiɗo. Awa, Ustaz en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nalaa toon? Alhamdulillah. Wa aleykum salam. Min salmingol on tun nani, weltano on batte golleeji ɗin fof, du'ano on kadi yo Allah subhanahu wa ta'ala o yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude nani. Amin, amin, amin. Onon kadi Allah ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi. Awa, hara men nani yewtere nden kadi, yo Allah walan ɗon newnan men huutorgol. Ko ɓuri e moƴƴude kon. Amin, amin. Ko Ummul Ba ɗon? Eyi. Ok, Allah ala, mi nodda en kadi. Awa, awa, jaaraama. Assalamu aleykum. Awa, jaaraama. Wa aleykum salam. Awa, jaaraama nene Ummul Ba noon. Naam, Ustaz, awa gasi jooni haray. En anndi Awa, jooni haray, inchallah, haray on weltanaama, torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e njoɓdi, torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu barke e radio on, waɗa barke e laawol kala denndaangal moƴƴude waɗiraade fii kaa ɗoo diina Allah, torike Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barke e ɓeynguureeji nanɗi, ittana en anndeeji nanɗi, newnana en, ittana en satteeleeji ɗin kala eɗen ɗon, torike Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ɗa kanko no waawɗo sansude, yo Allah sansan en, o jarribori en satteende, jarribori en neweende kadi ɓay mo waawi. En torori mo sabu ɓural makko ngal, yurmeende makko nden, yo Allah moƴƴin en, yo Allah moƴƴin en, o yo Allah moƴƴin yimɓe Lagine ɓen, ko moƴƴina alhaali diina, min torike Allah jogiiɗo. Allah subhanahu wa ta'ala itta en anndeeji men ɗi, ittana en anndeeji, okka en faaleeji men, nafayɗe en, anna e laara Allah, sallu Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa on jaaraama, albarka buy, haray min salmina ɓeynguure nden fof, toon haray humpondiri. Awa, awa, inchallah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no anndirɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallah. Haray on fof mooɗon on weltanaama, on du'anaama nokku kala ko wonɗon. Haray en weltanike ustaasiiɓe men ɓen kadi, e kala seehuuɓe men wowɓe naatude ga, e sabuna kamɓe kadi ɓe waɗde golle moolanaaɗe, surtout ɓee ɗoo kadi, haray hiɓe firi defte ɗen, ɓe fow majje, kala faalaaɗo deftere, so tawii hara o humpitaaki fii mo, imo waawi men waɗude hito, men waawi mo jonnude lienji ɗin, e sabuna fayda deftere ɗuuɗaa jooni nde tawata ɓe fira, ɓe waɗani nde e canal feere, hara foppu kadi no woni en ordre, hara an tigi ɗa waawi fiinitaade ɗon. E soobee noon, haray ko golle moolanaaɗe, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri e moƴƴude. E haray e seekuɓe men luttuɓe ɓen fof kadi, e kala kadi wonɓe jentaade radio Laawol Kisal e nokku kala ko Laawol Kisal hikkori. Haray on fof ɗon weltana, hara on wejjitaali kala bayaana waɗɗo ɗo. Haray on waawi mo yi'itoyde ka YouTube Laawol Kisal e bayaanaaji goo kadi ɗi tawata hara on jedditaaki ɗo ɗe. Haray ɗon waawi visitoyde ka YouTube Laawol Kisal, maa ka Facebook Laawol Kisal, maa ka Telegram ji Laawol Kisal, inchallah. Haray on fof ɗon weltana, ɗon du'ana. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo weltana en fof, o naada en aljanna, o ɓuttinana en leydi men ndin. Amiina ya rabbi. Haray inchallahu en yontere hannde kadi, so tawi jooni yontere hannde jaɓi, haray min inni on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.